KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkaton Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno alhamdulillahi rabbil alamin habi na caggal jettuɗen Allah Allah kam ko wiyete ko Allah uddata joote ala ɗum wona kala cikkuɗo eɗen mbawi halkade walla men halko mo puntu koye maɓɓe wallahi hunde noon mbasotoma hawi neɗɗo sa luɓama hunde a naggat korsina wona nda en majjanto gummiɗen ɗo wallahi o galle noon kan luɓaɓe ɗum mi yiɗa joom galle naata e galle yiyeɗo ko metti ɗum karoƴe soɗon pompa ƴeewe no pompirton galle karoƴe inchallah ɗi fotoyaji caggal leeso neni mi yiɗa hay goɗɗo no jooɗo hen sala jaɓi ko jiɗɗa ko ɗum watte anani ala noon ɓuuri kam musde e galle o sona kaaliɗo mbaɗamo ndax mi wiita mbo sohli réunion kanko o wasa arde wayata ko taddude lawol tan mais mo ar han mo ar tout le temps o waɗa kam provoqué baba galle mi yiɗi haalondema ɗo tan gueɗel gotel tafsir kali descend a tawa joom galle joni less gara tan nanguinɗa dow jippo less non wona ɗi fotayaji noon kali baba galle an joni joni aɗa haalandemi heeɗo mbiɗa kene hesɓe leegal ngal eɗen gari ɗo a yiɗa anɓe nani sagoji mumen an kaalidu kam sa yiɗum tan e yiide tek tek ma foti kaalidu no foti kam wiide fotoy pour jooɗade an kaalidu ko baaɗe kaalidu ko ɓiye kaalidu jaggirɗum no jaggirɗa ɓiye oɗo ni jooɗide serment gustaymo ko haalulaji ɗi poɗɗo andande men andan men mo potani andan men est ce que ɗum no foti wonde cuuri jikkuji mum ɗi haaɓi min ko mbiyatmi ko koko laaɓi anani min mi wondata e sagata mbaɗa suuro wallanimi yo pami yeeɗa fauteuil ko pour jooɗade sa yiɗi jooɗade e fauteuil a soodete fauteuil anne babagal fauteuil kay ko pour jooɗade wimo tan yo tel sees taw ala duka ala coow fauteuil pour jooɗade woni fauteuil cooɗen ɗi ken luɓaɓe walla o nanta wallitoro muña jaña fittano ma ndu o ko baaɗe haalaji mo mbaɗan ɗon tooɗi ɓenni gacci cuurmam curtuma moƴƴani ɗo joni kadi hesɓe hoddiɓe men gandana men pow men ndiyam bondam taw fatani wonde te cuure jikkuji mon ndi caggal noon o ari kalami ko kaalid no laaɓi lewru korko kam cokor mi yiɗa ɗum e gallam o va et vient sehlamaɓe mi yiɗa ɗum e gallam o anani hatta kam luɓar komin jeeyi kaalidu aɗa fina waktu aɗa juula waktu kaalidu sa fini jalta dabboya liggey wona pina tan gona e nder suudu ɗum mi jaɓantama ɗuma anani fomo wat ustu dugo te oɗo korka mbaɗa feere mbatta humtude hoorema mbatta kam jogiiɗo mi jogaki salla jaɓi par ce que eɗen jara ndiyam pasɗam mo yarde men ɗam moƴƴi c'est bon eyyi c'est bon on mbaɗi disposé ka gesi ko ɗum tan wonno
ko kaji ɗon ɓe kali min sa ciftima kam mi wonma ko boni aɗa haala ka gasi ne haaki indiscipliné rien ak haala ka gasi ande ko joɗa ko hanandar ya ƴeewoy barno an noon an nenne an kaldadi ay cokor ma hakkude ma e kaaliɗo ɗum fof yo natte oro galle ande foftini yimɓe ala hay goto anda ko nandata ngal ɗo leegal kam ngal ɗo leegal so Allah lamɗo jaɓi ɓe koynata kam ɗo an kay a fuɗɗimo hoyde guila joni sax ngal ma nandane boowal ustata haala ande ustu haala goto warata kam ɗo Koorka Thierno Mody bismillah bismillah jooɗo a selli am mawɗo tan tan selli tan tan mbaɗɗon e Koorka mawɗum ni mbiɗon gondi hen tan jam tan kay machallah ko mawɗum alhamdulillah tan tan en fait min komi chauffeur Daouda Dia ah bon bisimilla kanko nelna komi Thierno Mody ndeysan Thierno Mody mbaɗo woddani tan Thierno Mody ala waddani o waddani fat mi noddan mi ƴewto heeti ayo bisimilla yo aro dañi koɗo kay aɗa selli machallah no Daouda Dia waɗi alhamdulillah omo selli machallah jam tan kay mawɗum mawɗum kay tan alhamdulillah alhamdulillah mbaɗan ara an kam ko yaadu tan o yara dañi galle koɗo eyyi koɗo tedduɗo chauffeur Daouda Dia chauffeur Daouda eyyi mon ɗo jooɗi eyyi wona woɗɗani mi yettim minaki leegal ngal mi yettim coupe mbaɗan ara coupe Koorka Thierno Mody jafre boy papa dogi ha tampi mbaɗa tampere mbara ɓoyan joɗani no boya alhamdulillah guila omo nodda kam mi woɗɗani ɗo no wodi no Daouda waɗi seli omo e jaam mbaɗɗon e Koorka alhamdulillah jaam tan alhamdulillah machallah kay mbaɗɗon e liggey no wonda miɗon gondi hen mbaɗa oɗon tinno e liggey moon machallah kay miɗen tinno eyyi tinnode e liggey moon neɗɗo so Allah waddi mon e patron moƴƴo o gandat Allah waddi mon koye patron moƴƴo ngam min mbaɗandi to itti kam ɗo ñande bagu suujam beddete bedda omo hocce kam omo adda kam ɗo ñande hen muusino ko neɗɗo moƴƴo onon ke tinnode e liggey moon wona code de la route ndewe code o suusa vitesse noon min waɗi remarque on ɗo suusa vitesse ma kam hoto yewtat 80 anani hoto yewtat 80 je lem 80 gatan bogosuji goɗɗi mum mon walluma ala problème goɗɗum tan ala goɗɗum tan o totuma ɗum ɗo tan o totuma maɗo o mbustan o busta hoto enveloppe woni mbaɗen jogu safode ko ɗum tan de o totuma ɗum ɗo tan usti jungo makko de boy ko ɗum tan soit ko usti jungo makko soit ko usti enveloppe o min de ko ɗum tan de tota an Koorka fof lemananno kam ɗo sakuji ɗiɗi maaro e mbusuji way adda mbus bouteille goto mayonnaise paquetaji sukar pot Nescafé min de ko ɗum tan o toti kam de wona ni wayannode ko ɗum tan o toti kam wona ni wayannode mbo jogui numéro makko noon mamo nodduma de ayo bisimilla bisimilla o totanima enveloppe o totani kam hebbate min de ko ɗum tan o toti kam oto kede haytara ala hen ɗum tan woni toon de joie bienvenue aɗa wawi yaade awa jarama joie bienvenue jarama aɗa wawi yaade joie bienvenue min calmini Daouda no fewi jarama ganduma on bonni essence de Daouda bonni essence de ɓamgal neɗɗo yo jogo wune on mbus kam wune weeɓani de mbaɗannoɗo so waɗani anda ko jaggi ɗum a jogata ko wune aɗa andi taw ko ɗum o jogui an walla mbaɗa wet taw ko ɗum o jogui an o so wima ko ɗum fof mo jogui a fota ɗum jabde sa wiyama ko ɗum o jogui a fota ɗum jabde addu noon muusi de oɗo sikku neɗɗo ne jogui ko leeli ko deryagan tottuma tottuɗoma galle wandima foof hay galle hokkuma ko ya suuru sa sa yi addinima ɗum ɗo ken yiɗanma addinima ɗum no yiɗanma so addananima goɗɗum tawno ko ala neɗɗo sa totti ɗum galle tottuma ko ñaami wona hande oɗo mayne so gujanmi ɗum mbaɗa koye kayitaji gujanmi ɗum neɗɗo kay sa tottiri mayne sa tottiri café
tottir jogo mburu jogo wune fof ko wune tan an ala wune jogo wune dogdam dog mo don ko ala ko aden sona ngel muuse ay ko wota mayk non moƴƴu tan jago jogo woni woni kam mba jogi woni KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder